Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، أسبغ علينا من النعم السابغات والعطايا الوافرات والمنن الكثيرات، فهذه المواسم مواسم الخيرات تتوالى علينا، نتقلب في ظلالها، ننتقل من نعمة إلى نعمة، ومن فضل إلى فضل، ليتنافس في ذلك المتنافسون. نحمدك اللهم على هذه النعم، ونشكرك ونستعيذ بك، ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وسام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أننا قبل أيام قد ودعنا شهر الكريم، شهر رمضان، شهرا مباركا ميمونا، فطوبى لمن صامه إيمانا واحتسابا، وقام في لياله إيمانا واحتسابا، وأتبع الحسنة الحسنة، وواصل العبادة بالعبادة، فطوبى لهم. ونعزي من عاد إلى ما كان عليه من المعاصي والذنوب قبل رمضان، من عاد إلى ذلك بعد رمضان وظن أن الله لا يعبد إلا في رمضان. نعوذ بالله من الانتكاس، ونعوذ بالله من الكور بعد الحور، ونسأله أن يتم نعمته علينا، وأن يثبتنا على طاعته حتى يأتينا اليقين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e ɓure makko, e moƴƴereeji makko, e neemaaji, neemaaji makko heewuɗi ɗi o woni en e neeminde, e moƴƴereeji makko ɗuuɗuɗi ɗi o woni e moƴƴaade e meeɗen, e teddungal e yurmeende ko o woni e teddinde en, o yurmee en. Neemaaji makko ɗin e hoore meeɗen limataako, ɓure makko ɗen kontataako. En yettii mo e hoore ɗum ɗo, himo jokkindirande en dabbundeeji moƴƴereeji, maa ɗum settooji moƴƴereeji. Ngoo setto ɗoo no feƴƴa, ngoo ɗoo no ara. O neema ɗoo no feƴƴa, goɗɗo goo no fewnditoo. Nde moƴƴere ɗoo no huccita, moƴƴere goo no fewtita. En yettii mo. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O moƴƴike men haa o tawni en ndu lewru suumayye. O moƴƴori e meeɗen cellal e hettaare e waawugol waggol dewe. Woodi ko waɗɗen e mayru, en torike mo, en jeeji mo yo jaɓan en, yo malnu en. O tawni en timmoode mayru on. Neemaaji makko ɗin lintataako e hoore meeɗen. Hiɗen qirroo seedoo wonde ko kanko gooto pet woni Alla reweteeɗo, tawa si rewaama nafay. Tawa si rewaaka kadi, mo rewaali on yi'ay lorra kan. Hiɗen seedanoo mo ɗum, ko kanko tun woni Alla meɗen. Rewgol mo no waɗɗii en, wootinɗingol mo no waɗɗii en, laɓɓinangol mo dewe ɗen no waɗɗii en. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo meɗen Muhammad, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi al-Matlabi, nashhadu annahu rasulullahi wa khatamu rusulihi wa imamul muttaqin wa sayyidu bani Adam. Wa nashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa nasaha li hadhihi al-umma wa adda al-amanata wa jahada fi sabili rabbihi wa abadahu hatta atahu al-yaqin. Hiɗen seedo wonde Nelaaɗo meɗen o Muhammad, hiɗen seedo, fellita, seedintinna Allah, fiɓa ka ɓerɗe meɗen wonde o ko Allah neli mo. Allah neliri mo hoolaare e giggol. O jonni mo peewal e yurmeende e daɗal e malal e kisal, mo jaɓanii mo. Hiɗen seedoo wonde o Nelaaɗo meɗen ko kanko ɓuri teddude ɓiɓɓe Aadama ɓen fow, kanko ɓuri moƴƴude ɓiɓɓe Aadama ɓen fow, kanko Allah ɓuri yiɗude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Hiɗen seedoo wonde o yottinno ngal nelal ngal o neliraa, o nela haa e meɗen. O laaɓani mofte ɗen reedu. O rerɗini ɓe waɗugol ko moƴƴi, o rentini ɓe waɗugol ko boni. O acci mofte makko ɗen e laawol hentiingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol no fota. Kala jokkuɗo ngol laawol ngol o wonno e mum, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen, o mali, ngol naɓay mo haa ka aljanna. Yo Allahu jokkin e ngol laawol. Ko mo faalaaka maleede, mo muuyanaaka moƴƴere tun, accitata ngol laawol ɗon, sela jokka laawoy wokkoy goo. Ɓay laawoy no woodi wonkoy takko maggol. Allah dandu e jokkol koy laawol. O Nelaaɗo meɗen moƴƴo, laaɓanɗo en reedu, yiɗanɗo en, yiɗuɗo en, o yottini, o ɓangini, o ekkiti, o elti, o holli, o noddi en faade e ko malnata en kon, ko dandata en kon, ko okkorta en moƴƴereeji aduna e laakhara. Kala ka moƴƴere woni, Nelaaɗo holluno en, o andini en, o noddi en e muɗum. Kala ka bone iwranta en kadi, wallahi o rentinno en, o haɗi en, o hajindi en. Hay gooto alaa hujja hannde kadi, fii a janngaali, annduɗaa ko Nelaaɗo rerɗinnoo kon e mum, e ko o rentinnoo kon e muɗum, ɗum ko an anndi, a maraa hujja. Nelaaɗo kañum yottini, laaɓi, winndaama, wallinaama, fillitaama, laɓɓinaama no woodi. Ko an anndi si a yahay ƴettaa. Si a yahaali ƴettuɗaa, annda alaa mo felaa sinaa hoore maaɗa. Nelaaɗo ko himo yiɗi en ɓuri ko yumma men e ben men yiɗi en kon. Ko ɗum waɗi himo maaki, hakkunde meɗen no wa'i wa neɗɗo huɓɓa yiite jemma, hinge jalbi. No woodi kulloy goo, ko koy hayni ko jalbi wo, koy haɓɓitoto, koy ukkoto nder ton. Koy senndindiraa ko sunnata e ko sunnataa. No wi'ee tikka sunnito. Koy wubbay, koy naata nder ton, ko tuma wi'ee ñaw. Anndo jaka ko ko sunnata. Si ko ampul huɓɓaa, koy aray. Si ko torso huɓɓaa, koy aray. Si ko yiite huɓɓaa, koy aray. O wi'i, min miɗo wa'i wa on huɓɓuɗo ngen yiite, kanko himo anndi yiite ngen sunnay. Kulloy koy no sikka yiite ngen sunnataa. Kulloy koy wubba haɓɓito ukkoto nder ton. O daro, o yilta koy, o sogga koy, o sakko koy. Hara kanko e koy sikka wurin, o añanay koy moƴƴere. O sikka, koy sikka hara o ko bonɗo ni. O wi'i ko ni wawde. O wi'i miɗo haɓɓiti on naatata yiite. Ko waɗi miɗo anndi ko woni ton kon. Min mi yahi mi yurnike nge mi anndi. Mi sifanaama fii magge, mi yehi haa mi yi'i nge. Miɗo anndi ko woni ton kon. Moƴƴanaa on. Wi'i kono ɗon haɓɓiti. Miɗo dari miɗo sakkoo ɗon. Wano oɗa woni e sakkorde kulloy koy non. Fii wota koy sumu. Ka yurmingol koy. Min kan lan dari lan sakkoo on. Lan haɓɓiti on yahataa ka yiite. Kono woɓɓe goo fuutoto. Ɓe sorto fes, ɓe yaha ɓe yanoya ka nder yiite. Yo Allah dandu en waawde wano ɓen. Yo Allah juula e o nelaaɗo meɗen, o juula e sahaaba ɓen fow, o juula e kala jokkuɗo laawol ngol ɓe jokkunoo ngol. Yo Allah jokkin en ngol laawol, o wurna en e hoore maggol, o ƴettita en hoore maggol, tawa ko en yaafaaɓe, yarlaaɓe, naatooɓe aljanna. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en fof hawten hulen Allah toowuɗo o. O no hulɓinii, o no mawni. O lette makko ɗen, en townataa ɗe, ɗe heƴataa e meɗen, wallahi. Hay fuuru bireediwal, goɗɗo e meɗen waawataa naadeede wallinee ka bireediwal ngal wallintee ɗon fii yo ngal ɓenndu, o wona ɗon leere ɗiɗi. Itti e sikke yiite laahara nge. Hulen Allah de, ko kulol Allah dandata ngen yiite. Neemaaji Allah ɗi o mari ɗin, en waawataa wonde ɓaawo majji, hay maƴaango yiitere. Ɗum non mo no mari lette, no mari neema, o no haana yiɗeede, o no haana huleede, o no haana ɗofteede, o no haana yankinaneede. Ɓay ka aduna ga marɗo ɗum ɗon wo, yimɓe ɓen yiɗay mo, maa ɓe yiɗinkinnoo mo, kono ɓe hulay mo, maa ɓe hulinkinnoo mo. Si tawi on tigi no mari buy ko o okka, si o yiɗi o okkay, si o añi himo mari ko o lettira, ko o yagginira. Oo ɗoo wallahi, ko mi inni kon yimɓe ɓen ko imma ɓe hula mo, maa ɓe hulinkinnoo mo bete, maa ɓe yiɗa mo, maa ɓe yiɗinkinnoo mo. Hulen Allah, yiɗen Allah, ɗoftoɗen Allah, rewen Allah, laɓɓinanen mo dewe ɗen. Annden, moƴƴereeji makko ɗin no heewi e hoore meɗen, no lontondira tun. Settooji ɗin himo addani en, mo waɗani en fewndooji fii ka ɓeyden wakkilaade. Mo waɗani en traiteji goo, fewndo ɗon mo wakkili ko heɓay buy. Ko woni arsikaaɗo, ko wakkiliiɗo ɗaɓɓi fewndo ka weli heɓugol ɗon. Hay ka aduna ɗo, no woodi fewndooji goo, si a wakkilike fewndo majji, a heɓay. Tawata si ɗi feƴƴi, hay wakkiloyoɗaa karan heɓiroytaa wano ɗum. Ko woni kataaɗo ko accuɗo haa fewndo ka weli heɓugol ɗon feƴƴi, mettoy heɓude o haɓɓiti non o heɓay buy. Yangi kin ɓuray ko heɓi kon. Idan, ɗee balɗe ɗo en waynondiri e suumayee. Nduu ɗoo on arataa hannde kadi. Suumayru goo non aroyay. Kono nduu feƴƴundu ɗoo, nduu ɗoo arataa hannde kadi. No wayi wa wagonji teren. Wagon feƴƴuɗo wo on ɗon feƴƴii. Goɗɗo goo non no arde. On ɗon wagon feƴƴidi e ko loowuɗaa e makko on, si a loowi goɗɗum e makko. Si a loowaano, o feƴƴi ko vide. Ko nii suumayeeji ɗin wayi, hiɗi ardondiri. Ko wagonji, kala ko loowuɗaa ɗon ɗi yaadi e mum. Imma laka wa imma alayka. Imma hara kon ko loowuɗaa ɗon ko nafoore wonande ma, a yi'oyay tono muɗum. Maa ko lorra yantoyoha e hoore maaɗa, heɓoyaa niise ka niise nafataa, Allah dandu en. Suumaye yaadi e ko waɗɗen e mayru kon. Allah taw hara ko moƴƴereeji waɗɗen e mayru. Allah taw hara Allah jaɓii ɗum. Haray ɓe tawata wakkilike e suumaye, waɗii dewe ɗen, hoorii ñallal ngal no haani hoorirde non, darike jemmaaji ɗin juuli, waɗii sadakaaji, janngii Alqur'aan, wallitike ɓe ɓuri ɓen, nafii yimɓe ɓen, laɓɓinani Allah dewe, laɓɓini tawhiidi on, looti kala ko jilɓunoo ka ɓernde muɗum ko yowondiri e tawhiid, laɓɓini pos, fiɓii kadi wonde ɗum ɗoo ko luttiday e ɗum ɗoo ko mayde nden ittata ɗum ɗoo. Ɓee ɗoo, félicitation wonanii ɓe. Ɓee ɗoo ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, ɓe du'anaama. Ko ɓee ɗoo haani, ɓee ɗoo woni gañiiɓe ɓen, ɓee ɗoo woni malaaɓe ɓen, ɓee ɗoo woni daɗuɓe ɓen. Allah waɗu en e ɓen. Suumayee nde no lanna, haray fow no weltii. Kono weltaareeji ɗin, sabu weltaareeji ɗin no seedi. Woɓɓe ko honɗum weltanii? Woɓɓe weltike sabu dewal ngal ɓe wonno e waɗde, ngal ɓe yamira yo waɗu no timmande ɓe. No gasa Allah jaɓi, no gasa Allah yaafike ɓe, no gasa Allah windi ko ɓe naatoɓe aljanna. Allah rinɗini ɓe naatugol yiite. Ka timmoode ɗo, neɗɗo sago makko moƴƴere nde waɗi ko yo nde timmu. Ɓee ɗo no welti ko ɗum ɗo woni timmude kon. Wonaa accutugol hoorugol ngol, sabu kamɓe ɓe accittaa hoorugol goy. No woodi ñalormaaji goɗɗi ɓe hoorata. Wonaa korka ɓe woni waynondirde e muuɗum. Wonaa naafugol jemma ɓe woni waynondirde e muuɗum. Wonaa ittugol sadaka ɓe woni waynondirde e muuɗum. Wonaa ittugol zakka ɓe woni waynondirde e muuɗum. Wonaa wallitagol lo'uɓe ɓe woni waynondirde e muuɗum. Ko suumayee ndu hikkaaru ɓe woni waynondirde e muuɗum. Hiɓe anndi moƴƴereeji ɗin kan no tokkondiri. Ɓee ɗo malaama. Allah waɗu en e ɓen. Suumayee, koni woɓɓe goo no welti, no wewli ko suumayee maayi kon. Fii honɗum? Kaana niqmatan wa shiddatan wa habsan wa sijnan alayhim. Mana'ahum min al-ma'asi wa dhunub. Ha huwa al-ana yadhhab, thumma ya'udu ila ma kanu alayhi min idmani al-khamri wa tanawuli ad-dukhani wa zina wal ma'asi bi anwa'iha. Woɓɓe goo no welti suumayee yahi ko waɗi, hari suumayee no ɓittini ɓe. Suumayee hari no sonji ɓe. Suumayee hari no lorri ɓe. Suumayee no haɗi ɓe, no soki ɓe, waɗi ɓe kasalamokooɓe, waɗi ɓe dumbaaɓe, waɗi ɓe haɓɓaaɓe, prisonnier ɓe. Ko ɓe wowno kon fof ɓe alaa e waɗde fewndo ka ɓe faalaa waɗde ɗon. Moodi. O koro ɗo no metti fiye. O koro ɗo ko sonjuɗo. E yo yawno. Fii yo ɓe yilto e ko ɓe wonno e mum kon. Si ko yaraynooɓe beere, ɓe jokka yarugol ngol. Si ko ɓe dorogu ɓen, ɓe maɗɗoo. Ɓe sigareeti ɓen, ɓe wutta. Ɓe zinaa ɓen, ɓe jokka. Ɓe riba ɓen, ɓe jokka. Accugol yahugol ka juulirde, juuloygol julɗeele farilla ɗen. Accugol immagol jemma naafa, immagol jemma sullo, immagol jemma janto innde Allah, acca janngugol Qur'aan. Kamɓe ɓe anndi ɗum ɗo hari ko sonja. Allah ittani ɓe sonja on. Ɓe yilto, ɓe inna waɗen premier samedi on. Hani itten mone, ko ko feƴƴi ɗo balɗe 29, ko waɗaaka ɗon kon hannde, hannde fillete. Ɓe no welti. Nde weltaare ɗo, tabban lahum. He, bone, emba bone, emba bone. Allah dannden waade no ɓen wayi. Annden, Allah rewetenooɗo on e suumayee, ko kanko kadi woni Allah fahin. Ko kanko yamiri kadi yo rewe e juldaandu, yo rewe e lebbi luttuɗi ɗin. Naam, Allah juulantenooɗo e suumayee on ka juulirde, julde jama, hari julɗen fof no heewi, haa no hibbi. Si a neeɓi, ko yaasi juulata. Haa jooni on Allah juulantenooɗo on no woodi. Himo yiɗi kadi juulaneede fewndo ɗo. Ma aflaha qawmun la ya'buduna Allaha illa fi Ramadan. Haula'i la ya'buduna Allaha, innama ya'buduna Ramadan, yasumuna li Ramadan, wa yusalluna li Ramadan, wa yuzakkuna li Ramadan, wa yatasaddaquna li Ramadan, wa yaqra'una al-Qur'an li Ramadan. Haula'i ubbadu Ramadan, wa laysu ubbada Allahi. Law kanu ubbada Allahi, lawasalu hadhihi al-ibadat fi Sha'ban wa fi baqiyati shuhur. No woodi wonɓe e rewde suumayee. Wonaa Allah ɓe woni e rewde, ko suumayee ɓe woni e rewde. Ɓe juulira fii suumayee. Ɓe hoorira fii suumayee, sinaa suumayee ɓe hoorataa muk. Sinaa suumayee ɓe juulataa, maa si ɓe juulay, ɓe juulataa ka juulirde. Sinaa suumayee ɓe itta sadaka, ko sabu suumayee ɓe ittita sadaka. Sinaa suumayee ɓe rentataako e ko harmi. Ɓe wowlay harmuɗi, ɓe ño'ay, ɓe fenay, ɓe janfoto, ɓe waɗay boneeji ɗin fow. Sabu suumayee ɓe acca. Ɓee ɗoo ko suumayee woni rewde. Ɓe woni maccuɓe suumayee ɓen. Haula'i la tanfa'uhum ibadatuhum fi Ramadan. Ɓee ɗoo dewal ko ɓe rewi kon e suumayee nafataa ɓe hay huunde. Min alamati shaqa'i An ya'buda al insanu rabbahu fi Ramadan aw fi waqti min al awqat, summa yatruku al ibadata al wajibata alayhi fi baqiyati al ayyam aw fi baqiyati al awqat. No jeyaa e maande hollende neɗɗo on ko malkisaaɗo. Ko malkisaaɗo few. Allah muuyanaama moƴƴere, o faalaaka kan kadi o ɗaɓɓaali. Tawa on tigi reway Allah e fewndo goo, waɗa farillaaji ɗin on fewndo ɗon, si ɗon feƴƴi, o accita fes. Hay ko farilla mo tawa o watta. Kullu man ittasafa bi hadhihi sifa, falyuraji nafsahu, walyatub an qarib, wala yaqul lam yani. Kala siforɗo wa'uɗo non, yo tuubu kisan, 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 o rutto. Yo yilto kisan e ngol laawol ɗon. Wota o wi hewtaali taho. Wota o wi o waɗa e vie makko on taho. Wota o saato, o anndaa nde mayde araynde ko honde. Wa min alamatil qabuli wa rida rabbi wa husnil khatima an yuwasila al abdu al ibadata, ibadatan tilwa ukhra, wa an yutbi al hasanata al hasanata, wa an yathbuta ala al haqqi, wa an yathbuta ala ta'a, wa an yuwakiba al ibada. No jeyaa e maandeeji ko hollata wonde Allah no jaɓande jiyaaɗo makko on, himo weltori golle jiyaaɗo on, himo yarlii mo, himo malni mo, himo fodi mo aljanna. No jeyaa e maandeeji ko ɗum anndirtee jiyaaɗo on jokkondirgol e dewal. O jokkondira e dewal ngal tun, o tabita e maggal tun. Dewal arngal wo tawa ko ngal o ɓuri wakkilaade. Tawa ngal dewal ɗon ko yo ɓeydu ko o wonnoo kon, wonaa wiigol ko yo sincu. Tawa dewal ngal no wela mo ka wonki, himo waɗde tawa wonki makki no ɗonɗaa dewal ngal, no weltori dewal ngal. Ɗo, ɗum ɗo no holli wonde oo ɗo wawɗo ni, Allah no yiɗi mo, Allah no jaɓande mo. En torike Allah, yo Allah yiɗ en, yo Allah jaɓan en. Haray suumayee maayi, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani en, "Man sama Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, fa ka'annama sama ad-dahra." Wa fi riwaya, "Fa ka'annama sama as-sanata, aw sama al-am." Nelaaɗo maaki mo hoori suumayee haa ndu timmi, o jokkintinni suumayee on balɗe jeego hooraaɗe e nder juldaandu. E nder juldaandu, o hoora balɗe jeego. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo no wayi wa si o hoori ngurndan makko ɗan fow. No wayi wa si hitaande nden fow himo hoorude. Limaada? Li anna al-hasanata bi ashri amthaliha. Wa in kana Ramadanu fi hadhihi sana jaa bi 29 yawma. Law qulna bi 30 yawm, 30 fi 10 bi 300. Summa jokkintinni balɗe jeego hooraaɗe e juldaandu, no wayi so hoori hitaande nden fow. Hiihi. Ko waɗi? Allah, si a waɗii moƴƴum gootum, Allah yoɓete ɗum wa si tawii ko 10 waɗɗaa. Kala ñallal ngal hoorɗaa e suumayee, njoddi ndin ko ɓuri fanɗude kon, ko yo yoɓe beru balɗe 10. Si tawii balɗe 30 yoɓiraama, ñallal bee yoɓiraama balɗe 10, harari balɗe 300. Ɗee balɗe jeego ɗe on tigi watti ɗon ka juldaandu, ɗen ɗon kadi ñallal bee si yoɓiraama beru balɗe 10, woni balɗe 60. Si wattaama e 300, 360. E hitaande nde, ko teren balɗe, wonde balɗe 365, maa ɗum balɗe 366. Idan lutti seeɗa, ɓay hikka ko 29 ndo arde, lutti ñallal gootal. E ɗee ɗaa seeɗaaje luttuɗe, jooni wi'en balɗe joyi no manki, maa balɗe jeego no manki. Allah subhanahu wa ta'ala, kanko ɓuri waawde okkude bonus. Si tawii société ji no wi'a ɗo kañum okkoray 100%, sa sarti ɗo men waɗande 100% haa ko juma ɗo, maa ka tene. Allah subhanahu wa ta'ala ya waɗa gootum pet moƴƴum, o yoɓe 700. On mbo waawi waɗde bénéfice wano o. Ko ɗum waɗi oya njulaajo, julɗo, moƴƴo, sahaabaajo. Fewndo ko marchandise makko on ari, ñaameteeji ari, tawi ñaametee alaa Madina few. Ko welata njulaaɓe ɓen kon, si wonaa wonɓe ɗo ɓen. Heɓugol marchandise hittuɗo tawa sifa makko alaa, fof no faalaama. No woodi, ari kono, ɓe faamondire tawa. Tappa, hirsa, heɓta haa gaƴiyal. Oo ɗoo sahaabaajo, marchandise makko ari buy non, iwo Shaami, hewti. Tawi fow no habbii ɗum, no jenti. Enen ɓe hewti, bato on kosti, ko on no fewndori. On nani nde maɓɓe, e hewti ka marché. Njula fow mooɓondiri, mo ɓe waɗi gunndo, ayi ko ƴoyre. Njulaagal ko kalabanteyaagal. Ɓe moltoya haa yiida makko, ene he, si tawi ari, e haray mi faala, e régule hakkunde meɗen. Ko jelu yoɓata. Ko mi yoɓay haa saabakaari. Goɗɗo yoɓi mo ɓuri ɗum. Yo, mi hombo o mi wowlata. On ɗo moltoya. Goɗɗo kadi molto jemma ara. E mi nani ɓattike. Marchandise on ɓattike hewtugo. Jooni lan faala haray ko min tun jonnata ɗum. E ko honno jonnirta min? E ko jelu yoɓuɗa? Mi yoɓay hunde kaari haa saabakaari. Ani kala ko sooduɗa 10, mi waɗay, mi wattante ɗum jowi, 15. Désolé, goɗɗo yoɓino ɓuri ɗum. Ye? Si mi feƴƴinino ne kadi mi yaltoyta. Awa, yaafondire. Goɗɗo kadi ara. Ardino njulaaɓe Madina ɓen fop e gunndo. Ɓay noon mo ɓe masani yayna ene, a yahi ka kaari. Mi yahi, ko on no wiɗa? Min ko, woni mi ko, kam mi wowli o inna goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. Ɓe fof ɓe tumodiri, ɓe inni, o ɓe inni min to o inni o yoɓi ko ɓuri ɗum. Ɓe inni, ala, njulaaɓe ɓen, patron ɓe Madina, ko enen ɗo. Enen ɗo sen soodanaali mo, ko mbo soodanta mo. O ɗayna e woni, mayen, en fof yahen ka makko. Parce que en faamanaali ɗum ɗo. Ɓe ari ɓe inni mo, hii, menen faala marchandise on jooni, tigi o menen ɗo, on anndi ko menen ɗo woni tigi o, menen ɗo woni Madina ɗo. O wi ko jelu yoɓoton. Ɓe wi menen wakkili haa saabakaari. O wi goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. O inni alaa yoɓoowo. O inni no woodi yoɓoowo. Wallahi no woodi yoɓoowo. Ɓe inni hombo? O inni Allah. O wi ko wi ɗon kon Allah wi kañum waɗana lan gootun kala 700. Ɗon waawi ɗum. Kala mbuuɗu ko mi soodno mbuuɗu, yoɓa mi mbuuɗi 700. Jazakallahu khair wa taqabbalallahu minka. Ɓay ari o sennditi fow. Naam, Allah no mari bonus. Ko waɗi kanko, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Ko marɗen ko enen lannay, ko ɗum wasi haray on tino ɓitti, si tawi torotooɓe ɗuuɗi. Allah no kanko mari kon lannata. Ete ko o mari kon kanko, na fii makko o marani. Enen ko hay waɗi si en wudda, ko wi'gol ɗum ɗo ko fii ɓiɓɓe ɓen, ɗum ɗo ko fii taaniraaɓe ɓen, ɗum ɗo ko sonnaaɓe ɓen, ɗum ɗo ko koto an, ɗum ɗo ko ɗum ɗo kaariji. Allah no kanko o mara koto, o mara miñan, o mara ɓiɗɗo, o mara ɓeyngu. Hay huunde alaa ko o mari ko wi'a miɗo moƴƴinande o avenir makko on. E kanko o hatonjina. Ko ɗum waɗi kanko, kala mo heɓaali ko woni e juuɗe makko, ko haray ko on tigi woni ndottoori. Naam, o ittoya, o ɓeyta ɗum ɗa. Bi maana, si on tigi hoori suumaye o gayni, o watti ɗon balɗe jeego juldaandu, Allah yoɓay mo wasi hitaande fow himo hoorude, hara o taƴaali haa ñande wootere. Idan, heddike wakkilo ɗe. E balɗe arooje kadi korka no woodi. En wakkilike e nder suumaye on, en rentike piiji buy. Piiji buy harminaaɗi. Ɓattini e accu miɗo hoori. Accu min mi yiɗaa gere miɗo hoori. Min mi yiɗaa yeenidirede miɗo hoori de. Min mi yiɗaa waɗde ɗum. An, koye suumaye ni, an kadi accu ɗum. Hay so ko soña fi, an kadi annda ko suumaye ni. A tertin, he, terto taw, accu fewndo, na ɗum fewndi. En wakkilike koy. Kono annditen ɗo ko séminaire. Yen naɓa internegol. En naɓaama ka kanto fi internegol. En holli Allah hiɗen waawi accude jaka. Allah ko ko wiɗa tan men waɗu. Ayi meɗen waawi accude. Hara lorraali men. Si en yiltoyke non en watti ɗum, hara ko Allah wi'gol amen tewigoy jooni men sali. Meɗen waawi kono men accata. En wakkilike waɗugol dewe buy. En holli Allah ko wi'i en waɗu ko en waawi waɗde. Si en accii ɗum, holli woni lisaanul haali on, wa huwa asdaqu min lisaanil maqaal. Ɗenngal alhaali ngal, ko ngal ɓuri ngal ɗenngal wowlowal ɗo goongude. Ɗenngal alhaali ngal ko holli wonde Allah men sali. Ko wiɗa men ko meɗen waawi de, kono men salinani, men haccitaaka. Allah dandu en ɗum. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثارا واقتفى. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode, ko kanko haani yettude, jarna, manta, rewa, laɓɓina kadi. Sabu ko kanko itti en ka en alaa, o waɗi en. Ko ko marɗen kon fof, ko kanko waɗani en. En mba ono haani jarnude dey, ono haani mantude, ono haani annditaneede. Sabu o waɗiranaali en ɗum ɗo, cogguɗen waɗani mo goɗɗum. Yettugol mo ka neemaaji anndita wonde ko kanko waɗi. Wonaa ƴoyre men e kalabanteyaagal meɗen e ŋari men e dambe meɗen e ɓay ko enen woni kaari en. Naa ɗum okki en ko heɓuɗen kon dey. Ko ɗum ɗaynno Qaaruuna. Ɓay yimɓe makko ɓen inni, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Hono o jaabi? "Innama utitu ala ilmin indi." Yimɓe makko ɓen wi, ko ko Allah okkuma e moƴƴereeji, e neemaaji, e ngaluuji, e jawle, e teddule, ɗaɓɓir ɗum aljanna. Kono non, wota yejjutu geɓal ma ngal ka aduna ga, en laala naftor, ɓorno labaaɗi, hoɗu ka foti, waɗɗo ko foti, jombu sonnaaɓe, ñaamu ko weli, yaru ko ɓuuɓi, problème ala. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ella ala. Wa ahsin, kono moƴƴin. Kama ahsana ilayka, woni Allah moƴƴori e ma non. Ay, Allah moƴƴi e ma, an kadi moƴƴo. Wota bonnu ka leydi ɗo. Allah faalaaka bonnoowo. Innama utitu ala ilmin indi. On sikka ndi jawdi, ɗi ko gandal an okki mi ndi jawdi. Min miɗo andi on to mi rewi haa mi heɓi ɗum ɗo. Min miɗo andi, yani, kala banteyaagal e kiltu kaltu, on sikkude ko yimɓe fof waawi ko mi waawi kon. Ah, awa yetten Allah. Allah wi, "Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Allah o andini en wonde si en yettimo e neemaaji ɗin, en jarnimo, en qirritike wonde kanko okki en ɗi, o ɓeyda ɗi, waɗa barke majji. Si en dulli, tawi ko ko faɗɗen kon tun, ko ɗum wowleten. Min mi ala, min mi waɗa ɗum ɗo, min mi annda ko on, min mi ɗumannaaki. Ko heewi kon e men. No fanɗi. Goɗɗo inno, "Ah, wallahi min no marsude." I ko honno wayi no marsude? Hi, wallahi no marsude. He, ko, "Ah, meɗen jooɗi ɗo, ɗo, ah, anti no arde ɗo, no ɗumannaade ɗo. Ɗum jooni, ɗum ɗo, o alhaali ɗo, no ɗum ɗo. Min ɗo vraiment, aɗen annda ko gerta hannde kadi." Ko sa yahi ko ɗum ɗo acciti heɓaade, ŋappiti, e jakaade no yetti Allah rowani dow ɗum. Idan ɗum ɗo ko dullugol. O wi so on dulli, lette Allah ɗen no satti. Haray e yetti Allah. Annden setto goo feƴƴi, setto goo kadi naati. Dakhalat ashhurul hajji. Wal hajju ruknun, huwa ruknul khamisu min arkanil islam. Kama warada fil hadith, buniya al islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa sawmi Ramadan, wa hajji baytillahi al harami liman istata'a ilayhi sabila. Annden lebbi hajjeteeɗi e mum ɗin, ɗi naati. Ñallal aranal ngal e lebbi ɗin ko e talaata. Naati lebbi hajju ɗin. Hajju ngun woni tugalal jowaɓal e tugal l'islam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha farada alaykumul hajja fa hujju." Allah farli e mooɗon hajjugol, hajje. Fa qala rajulun, "A fi kulli amin ya Rasulallah?" Fa sakata summa qala, "Law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tum." Lalo maaki, Allah farli hajje mooɗon, hajje. Goɗɗo ini ene Nelaaɗo, hitaande bee, Nelaaɗo fanki. Seeɗa o wi, si mi wiino hii, waɗa tan on gaynata. Ɓural hajju ngal no ɗuuɗi. Kala mo Allah okki taaga no hajjira, yo hajju. Si naa ɗum, o ŋatay hondu makko ɗum, bal o ŋatay junngo makko on haa ngo ɗaata yawmal qiyama. Ñande o yi'oy hajju jaɓaaɗo no yoɓee, nden ñande o niisay. Ɓay Nelaaɗo maaki, "Alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Hajju ɗigguɗo on, hajju waɗaaɗo ko haana waɗeede e muuɗum, woɗaa ko haani woɗeede e muuɗum, waɗiraa wano Nelaaɗo hajjirnoo non, njoddi mum alaa sinaa aljanna. Ñande heɓunooɗo ɗon moy no jogii 100 millions, 200 millions, 300 millions, 1 milliard, jooɗii sali hajjoyde. Inna, haa miɗo yaade ɗo, miɗo jawrude ɗo, conteneur an no arde, hannde miɗo halde woɓɓe ɗo, miɗo faala usine hun ɗo, miɗo soodi ɗo hectare ji haa sabaka lan faala aawde kajo, miɗo waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ñande o yi'oy, o haami ɗon, o hiimi ɗon haa o maayi. O yi'oy non, hajjoynooɓe nen awa in naate ka aljanna, fii on ɗum ko hajjunoɗon kon. Tawa kanko, o ɓe o justifie o taho. O lande taw jawdi ma ndi taw ko honno heɓinoɗaa ndi. Ɓay Nelaaɗo no maaki, banu Aadama, si immintinaama ka qaburu muuɗum, teppere makko fokkitataa yaha yeeso nde a iwtira ɓaawo, haa o lande taw fii piiji nayi. An umrihi fima afnaahu. Ngurndan makko ɗan ko e hoore honɗum lannuno. Wa an shababi fima ablaahu. Sukayaagal makko ngal ko e honɗum o nawyi. Wa an maalihi min ayna iktasabahu fima anfaqahu. Jawdi makko ndin ko honto ndi iwi, honno ndi heɓori. E ɓay ndi heɓike ko honto ndi waɗaa. Wa an ilmihi fima amila bihi. Ganndal ngal o janngunoo ngal, ko honɗum o golliri ngal? Ko o janngirno ko fii o wi'e ko sheykhu kaari, ko doktoru kaari, ko ustaaz kaari, ko kaariijo, o heɓira teddungal, o hetta yimɓe ɓen, o waɗane ɗum ɗo e ɗum ɗo, o towne, o jolne. Ah, ɗon kadi o wowlay ko laaɓi poy. Idan, hajju ngun fewndike, musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala mo Allah newnano hajju, si himo mari feere yo hajju. No woodi yo menen ko men sukaaɓe taho, e on tigi waawaali ɗumannaade, wawtaaki taw hoore muuɗum. Taw on tigi yawɗo o hajjoya, o arta o bonna hajju makko ngu. Yahu hajjoya, no gasa Allah moƴƴine ɗi boneeji ɗi yiɗnoɗaa, sa daroyke Arafa, a bukke jamtu Aqaba, a waali Musdalifa, a wanke suudu Kaaba, a yahi Safa e Marwa, a juuli maqaama Ibrahim, no gasa Allah waɗa ɗum ɗon, aña ɗum ɗon few. Kam min haajin kana qabla an yahujja ushaaqun aw ushaaqan ila nisaa'i murtakiba al-ma'asi wa dhunubi wal haram, lakin ba'da an hajja fa qabila Allahu hajjahu aada salihan ta'ian abidan nassakan. No ɗuuɗi ɓe Allah newnani yehi hajju, hara ado ɓe yaadu hajju, tawi boneeji ɗin no ɗuuɗi, ɓe waɗani piiji bonɗi fof. Kono ɓaawo ɓe yehi e nde nokkuure seniinde, ɓe daroyke Arafa, ɓe waali Muzdalifa, ɓe bukke jamaraaje ɗen, ɓe wanke suudu Kaaba, ɓe yahi Safa e Marwa, ɓe juuli ɓaawo maqaama Ibrahim, ɓe yari Zamzam. Allah hoosa ɗum, itta fawi e ɓerɗe maɓɓe ɗen. Huwa al-muqallibul qulubi. Ko kanko woni yiltiroowo ɓerɗe ɗen. Wonde o wattira ni, wonde o waɗira ni. Ɓe arta, ɓe wona moƴƴuɓe, ɓe wona rewooɓe, ɓe wona ɗoftiiɓe, ɓe wona moƴƴuɓe jikku. Wi'e, e, ko kaari ni? Emba, he, batti o hajjoyno. Hannde Alhaji kaari on, o fenata fe. Ko woola maa kon ko ɗum tun. On o fukkata wagutu, on o watta ɗum ɗon. Yahu! En toriki Allah yo Allah okkor en hajju, hara ko ɗigguɗo. Naaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man hajja, walam yarfus, walam yafsuq, raja'a ka yawmi waladathu ummuhu." Mo hajji, o waɗaali haɗaaɗi ɗin, o jillondirgol e rewɓe, waɗa piiji bonɗi, o accaali piiji moƴƴi ɗin, o waɗii ɗi, o artay taw o mara bakkaatun hay gootun no wa'i wa ñande yumma makko jibinno. E, ta mo acca nde moƴƴere ɗo fuutoo ɗum, kori ɗan ngurndan en anndaa ko jelluttani en. Yo, ka wona itteede ɗon en anndaa, en reena. En anndaa ko jellutti, konteer on no markude, kono en numéro jalaa yaltude few. Écran Kono ko niɓɓutuɗo. Kono pellet no markude nder ton koy. Ko jelu. He wattanen fondo. Torki Allah, Allah arsuke en hajju jaɓaango. Jaɓana en dewe men ɗen fof. Wa fi hadha al-minbar uridu an ubayyina kadhbatan la miryata fi annaha kadhba ulsiqat bi diyar al-muqaddasa wa hukamiha wa sha'bi al-muslimin wa ahli sunnati jama'a. Tawalla kibraha qanatun tusamma qanatu Kawthar, bal hiya qanatu Wabalin, bal hiya qanatu Hanzalin, bal hiya qanatu Khabalin, bal hiya qanatu Murratin. Wa ta'awana ma'aha qanawatun ma kunna yawma min al-ayyam nahsabu annaha satujazif wa taqum bi bathi al-kadhba allati hum ya'rifuna fi qarari nufusihim bi annaha kadhbatun wa firya. Wallahu al-musta'an. Wa hadhihi al-kadhba hiya ma yusha'u al-ana fi wasail al-ittisal bi anna as-Saudiya a'lanat bi annaha akhta'at fi hilal Shawwal, fatasabbabat fi anna an-nasa yuftiruna wa hum fi Ramadan, wa qad tabu wa abu wa sayukaffiruna an hadha bi kadha min al-malayin. Firyatun tahmilu fi tayyatiha ma yuthbit bi annaha kadhbatun wa firya, li anna man akhta'a wa aftara fi nahari Ramadan khata'an fayalzamuhu al-qada'u faqat ala al-qawli, walakin la talzamuhu al-kaffara. Haray anndinen julɓe ɓen fow fenaande, fenaande, fefindaande, moƴƴinaande, suudaa haa laba, pentiraa haa jalbi, bugaa hakkunde jamaa on, fii bonnugol innde yimɓe tawhiid, bonnugol innde yimɓe moƴƴuɓe, sowon sinnugol haqqille, bonna haqqille yimɓe ɓen, saakita ka réseaux sociaux ji, bal ko honto woni ɓunndu fenaande nden? Ko canal no wi'ee canal Kawthar. Canal ko tawata ko Shi'a ɓen woni ko jeyngal, woni ko woni e yarnude ɗon posonji mun ɗin, saaka ɗon posonji mun ɗin. Haa kanalji goɗɗi goo ɗi sikkanooka. Mi sikkaano ɗo e darngal daraade. Kanal wano ɗin kanalji, ɗi waaway daraade, ɗi saakita fenaande, nde kamɓe tigi ɓe anndi ko fenaande. Sabu tun heqd e hasad, sabu konnaagu e ngayngu, imma ka politique, maa e goɗɗum goo, ka aqidaaji, tawa ko ɗum defata ɓe, yo ɓe saakutu fenaande nde ɓe anndi ko fenaande, ɓe yeggiti kamɓe, yawma yaqumuna li rabbil alamin. Ñande ɓe daroto yeeso Allah, Allah lannditoo ɓe nde fenaande, nde annduɗon ko fenaande, ko honno saakitanɗon nde o jamaa fii majjingol ɓe? Ɓay hari hiɓe hooli on. Wi'ugol wo Saudi, ko ɓe wi'no ɓe yi'i lewru ndun kon, tenen no wedde talaata, wonde talaata ko ñallal aranal ngal e juldaandu, wo ɓe faljuno. Awa haray ɓe tori julɓe ɓen fow, jamaaji ɗin fow yo yaafo. Ɓe falju, kamɓe wurin, ɓe hooray, ɓe yoɓita, ɓe waɗa kaffaara, ɓe waɗana julɓe kaffaara, million 6, mi anndaa ko million 6 walla ko jelu. Ɗum hannde no naati e noppi yimɓe, yimɓe no maapi. Tawti noon feddeeji goɗɗi goo ɗi faalaaka sunna, jaɓɓitoo nden fenaande saakita nde. Ɓee ɗoo yejjitii wonde kala konngol ngol yaltinɗaa, maa acte mo waɗɗaa, a lanndoyte yawmal qiyaama, ko honɗum waɗanɗaa mo? Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kala konngol yaltungol hakkunde baga kenkeeje goɗɗo, o lanndoyte ko honɗum wowlanɗaa ɗum, ko honto cippuɗaa haa ɗum wowla. Fii ngayngu, konnaagu, mahiingu ka finndeeji, ɓay an e oo ɗoo naa e laawol gootol wonɗon, naa madhabu gooto wonɗon. Donc kadi ko yo luutodu e masalaaji goɗɗi goo, maa yo luutodu ka politique. An oo pays ɗoo hiɗa bambani mo e politique mo woni yaarde on. Oɗa no bambani oɗa, ɓay non oɗa mo a bambana. On ɗon ya faala to yo tuunu, ya faala yo hute, ya faala yo yanu, ya faala yo lance. Ɗum ɗo tun wowla fenaande, an wowlaande. Ma ɗum tamboɗa fenaande wowlaande nden saakita hewtina yimɓe ɓen. Ñande darɗa yeeso Allah wi'a honno? Wa rabbil Kaaba, mi wondiri Allah ko fenaande. Ala hay nokku ka tippa. Saudi, si ɓe wi'i, ɓe yi'i lewru, ɗum na goto wi'ata min yi'i, awa, wi'e awa, ha, o yi, ndu yi'ama ɗon, ɗa, ma ndu yi'ama ɗa. Ko hewtay ka majlisil qada'il a'la. A'la sultatin qada'iyatin hiya allati ani tuthbit. Wa diwanul malaki tu'lin. Yani, autorité ɓurɗo towde on fen ka ñawoore, ñawoɓe ɓen, hoolaaɓe ɓen, ñawoɓe ɓen, autorité ɓurɗo cour suprême on, ko ɓen wi'ata awa lewru ndun tabiti, min heɓi dalilji tindinoji on lewru ndun tabiti. On tuma noon, ka présidence no wirete noon, ɓen ɗo yaltina nawa janngo ko 1 lewru kaari. Ko leydi ndi mi woni mum duuɓi 16 e goɗɗum. E ɗe leyɗe wowlude ɗum ɗo fof miɗo anndi ɗe, miɗo anndi politique maɓɓe on, miɗo anndi hooreɓe maɓɓe ɓe, miɗo anndi ko nder to, miɗo anndi ko nder e yaasi. Ka leyɗe Arabu, miɗo anndi ko woni toon. Ko fenaande, ko ayɓe woni faala, ɓay hiɓe anndi fewndu ɗo ɓunndu sunna on. Weli goɗɗo, metti goɗɗo. Arabie Saoudite ko kamɓe on numéro 1 fewndu ɗo e daranagol diina, tambitagol diina, hara ko diina selluka kan. Yo welu mo welata, yo mettu mo mettata. Ko ɓe haɓɓiti ɓe ɗo, ko ɓe tuuna, ɓe wona fenooɓe, ɓe wona ɓe hoolaaka, yo yimɓe ɓe yo hutoɓe hannde kadi, mo ɓe noon, hannde kadi feddeji majjuɗi ɗin heɓa no majjinira yimɓe ɓe. Sa ya'jizuna, wallahi ɓe ronkoye, ɓe ronkay few. Haray en anndi ɗum ɗo, mo be ka waawi hewtinde, konngol mum yo hewtin ɗum ɗo ko fenaande, fefinaande, moƴƴina, takka e yimɓe ɓe tawata ko ɓe hisuɓe e muɗum, ɓe alaa ɓe jomaa junngo, ɓe jomaa koyngal. Kala walloowo tooñaaɗo, walloowo fenaaɗo e hoore muɗum, yo wallito fii anndingol ɗum ɗo ko fenaande, fefinaande. Rowani kadi ɓe wanno koy. Fewndo men noddu téléphone ji tun, ene docteur on nani, haray jaka ko tajuɗen ko jako faljere. Lewru ndu yiyama hay e leydi men ndin ɗo. E kadi kala yiiɗo lewru ndun hecci hanki, o annda en ɗum wona nde ñande ay. Ɗum ɗon bila miryati wala shak. Han torki Allah yo Allah moƴƴinan en alhaaliji men. Ɓe ayɓe diina, yo Allah ronkin ɓe. Yo Allah jonnu ɓe ko ɓe hilno, ɓe terto julɓe ɓe. Yo Allah hisin en. Yo Allah wawnu en ɗenɗe men ɗen, wawna en tere men ɗen. Yo Allah wurtu en tawa tere men ɗen ko goltene fof ko o yiɗi o yarli kon. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, julɓe nawndu ɓen yo Allah ndikkin ɓe, waasu ɓen yo Allah alɗin ɓe. Torki Allah waasu ɓen yo Allah alɗin ɓe, majju ɓen yo Allah anndin ɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, tamɓe fof yo Allah itta ɓe tampere nden. Nannga ɓen yo Allah fuutin ɓe, nannga ɓe hoore tooñe ɓen, julɓe nannga ɓe hoore tooñe ɓen fof yo Allah fuutin ɓe. Wona ɓe e tooñeede ware, jawle mum jatte, leyɗe mum bonne, yo Allahu ittu gereeji ɗin ka maɓɓe, yo Allah hisin ɓe. Allah hiwa ƴiiƴe maɓɓe ɗen, hiwa geyɗi maɓɓe ɗin, hiwa diina maɓɓe kan, hiwa teddungal maɓɓe ngal. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina, o arsikan kadi gollitirgol. Torki Allah, yo Allah yaafo ɗe mawɓe men ardiiɓe ɓen, yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin, yo Allah fewnan en karamoko men ɓen. Torki Allah lamɓe men ɓen, yo Allah fewnu ɓe so muuyi fewnugol ɓe. So wonaa ɗum, yo lonti ɓurɓe moƴƴude feewooɓe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.